hare hande hawno walla on seeɗa yo Allah seeɗanen fuuto hayro yowma Mamoudou min fuu min gaɗani on barka Allah hokku jonde jam Assalamu alaikum anga Maria yetimala dalila baudema awadite kal hakul bello Bubakari bi hajja sharifa dalila yetemape andane takke sunna nularo dalila dina Islam te kal hamdi hande on seni himɓe moɗon juriya moɗo fo bello Bubakari a heɓi giɗoma jogumo ɓernde wore hollumo yidima Sharifa faamu boɗɗum ɗowtanu gorko ma ɗowtanu himɓe mako ɗowtana yimɓe ma bello Bubakari te'i Sharifa min gaɗaniyo barka dalila seyo tegal bello suɓima alatta debbo mako Sharifa suɓima alatta gorko mako yidemo yide welde yidele timmata nananmo yidima nga ɓestugo jonde welde ɗuɗɗine muya moɗon tanane haala himɓe Sharifa joɗo soduma ayno hoorema Allah waɗu barka hokkuwo jonde juuɗe hokkuwo ɓikko boɗɗon ɓikkon barkate han bello teima gam wala yidima cakaroɓe bamaga wala debbo bama o laari haalima o yerti gollema oɗon mala nedima a anduɗo dinama kankon giɗoma nanumo gorkoma o warti babama o warti dadama famunu giɗoma ɗowtanu gorkoma dole mi wasama ngam haalane dakuma bello Bubakari te'i Sharifa min gaɗaniyo barka dalila seeɗo tegal bello Bubakari a heɓi debbo boɗɗo debbo timmiɗeɗo bana hajja Sharifa debbo boɗɗo debbo pottuɗo Sharifa debbo jagguɗo nden bo muyuɗo Sharifa debbo pertuɗo nden bo denkuɗo Sharifa debbo hayruɗo nden bo wodi barka da wodugo tappure da wodugo bosine wiye maɗa basarde bodi kama bahara da wodugo gasa ɓe gite fugaro maɗa ba hindu Sharifa Mamoudou mayram yo wela bandu a heɓi gorko jagguɗo bello Bubakari wala ko a sinkata sam wo'unu jonde ma Allah bo hokkima gorko mo timmiɗinɗo gorko adilijo gorko muminijo bello Bubakari dunya fo andimo mawɓe ɗo ɗowtanimo ɓikkoro ɗowtanimo worɓe rewɓe fu nde yerti bello ɗum gorko mo woda konne se bello Bubakari bello Bubakari sannuma pottuɗo baba cede sannuma mala ango baba dolar baba ero baba sefa baba nera baba dolar baba sefa baba ero baba nera hatoy dolar hatoy sefa